Ko mo jaabotoo fii on ni. Yo mi jaabo, awa on sali. Ɓay min onon ɗo fof ɗon ɓuri lan janngude. Ko tawde karamokooɓe wi'i, "Al ilmu idha ataytahu kullaka ja'aka ba'duhu, wa idha ataytahu ba'daka fataka kulluhu." Ko mbo firanta en ni? On sali. Awa, bisimilla. Al ilmu idha ataytahu kullaka ja'aka ba'duhu. Na? Towne, towne, hara ɓe to nana. Al ilmu idha ataytahu kullaka ja'aka ba'duhu. Ɓe maaki ganndal ngal, si tawi woni a hettanike ngal, hara ko kanngal ɗum woni ko hettani ngal, a heɓa yoga e maggal, si mi faami. Wa idha ataytahu ba'daka fataka kulluhu. E si tawi woni Fataka kulluhu. Si tawi woni a jonni ngal yoga e tamma on, si tamma on, tawi woni hinaa tamma on fof jonnuɗaa ngal, e ngal fof ngal feƴƴirte kadi alaa e baasi. Halas. Ganndal ngal ko yaa haɓɓu hoore ma watta e juuɗe maggal. Jonnaa ngal fii hoore ma few. Si a waɗii ɗum, heɓaa seeɗa e ganndal. Si a ƴettii seeɗa ma on, a jonnii ngal. A ƴettii o seeɗa, a jonnii goɗɗum goo, a faɗii ganndal. Surtout ko ko wiyetee Alqur'aan. Haray, yo Allah waɗu barke e mum. Min ko mi mari ko mi waɗanta on ɗo ka taaliq meɗen, ko ko wiyetee kon at-targhib. Ko lerɗingol on e jogitagol ko ko ɗaɓɓuɗon ɗo. Min onon ɗum fof, siɗon mari ko mi hanani, ko mi mara. Yo Allah waɗan on barke e mum. Yo Allah tabintin on e mum. E kono haray hiɗo wayi ka wonɗon ɗo hannde, wa wonɗo e yoolaade. Wonɗo e yoolaade ka ka faalaa o daroto. Hiɗon anndi kadi ka dogino masiŋji. Hino woodi e vitesse goo mo yaata. Yaha e on ɗon allure, tawa si a faalaama daraade, naa ka faalaɗaa daraade ɗon darotoɗaa. Ɗum no woodi ka? Ko ɗon fewndi ɗon. Miɗo hajoo rentina on fewndo ɗo. Ƴeewugol tooni ma yeƴƴitoo ɓaawo ma ndaara nano e ñaamo. Punne oo ɗo Seeku wiyeteeɗo Salmaana Lii. Hara hiɗon ɗaɓɓi ko ko wiɗon ɗo, faaleede ɓurgol mo. Si on nananaali mo, hay on hewtotaako mo. En faamondiri? On nananay mo, ɗaatanon mo, no o wiiri naane non. O waɗi sala makko ɓunndu ndun, onon wonɗon ƴoogooɓe ɓen. Ko non woniri. Si on ɗaatanaali mo, hiɗon anndi Annabi Muusaa ko ɗum wiino Sayku Khadir. Ko wondema mi yeddataa yamiroore ma. Ka. Ɗo ɓuri mi anndude. Ka. Naam. Ee, jooni ko mi faalaa, ko ko wonɗon e ƴoogude ɗo, ko yo ŋeto hebbino. Wota on janngir fii wondema miɗo janngude ɗo haa mi heɓa diplôme wiyeede mi hunjike Qur'aan. Mi fowto. Sa fowtike, nde fowtike. No gasa Ustaas Salmaana gila ndema fuɗɗi jannude, hara Qur'aana makko ɓurti ɓoorude, ɓuri ko henndi noon sahaade ara noon. Ka fii honɗum? Ɓay kanko alaa taƴude foofa, ko yeeso tun o reeni. Kala mo on noon faalaaɗo hewtaade Salmaana Lii, o taw sikkude kaka o woni ɗo arata o tawa mo. Haa nde ya hewtoy ɗo, ya anndu ara o diri yeeso. En faamondiri ɗum? D'abord, hiɗo renti oɗo ko paykun taw ka duuɓi. Mo mari tampuy yeeso makko. Ko mooɓira ganndal. Yo Allah ɓeydan mo, tabintina. Ɓayri en torike Allah yo on ƴoogu hebbinon, Allah waɗu on gollitirooɓe kadi. Ko ɗo ɓuri aanino. Jannguɓe ɓen no ɗuuɗi koy. Kono wonaa fof wonaa e anndireede ganndal mum ngal ka. Wano jogiiɓe doctorat ɗiɗo no ɗo ɓen ko ɓe mise. Docteur Mouhamadou Wuri Bari, docteur Fofana. Wonaa ɓe tun mari Qur'aana ko jannira ka. Kono noon ɓee ɗo ɓe nanti innde wayi yo si hari karamokoojo alaa ga ko ɓe arti ɗo ɗen karamokooɓe ari ka. Ko fii honɗum? Ko wakkilagol ka gollitiro ngon. Awa ko ko heɓuɗon ɗo e ganndal, taw waɗu ni balaaje in non min ko min faggii ngal, ko an faggii ngal. Kono ngal ko kafu mo onon e tagu Allah ngu. Si o waɗii ngal ñaamirgal ñiiri, maa ɓornorgal dolokke, Allah nanngoyay on, o lannditoo. Ko kafu mo onon e tagu ngu. Si Ustaas Salmaana hunjina Qur'aana tun, o watti naatude e cuuɗi, ñaama sadakaaji. Du'o o yalta, ka hotto waɗi wo o yaha ɗon. Ka Yaasin janngetee wo o yaha ɗon. Ɓee joofinɓe wonɓe ɗo fof joofinayno e juuɗe makko? Waɗayno? Wattaano ka? Ko yo on gollitir. Ka mi tippi ɗon, na feere am min tun. Sayyidina Usman, radiyallahu ta'ala anhu, o yeeti e piiji ɗi tata si yeebike ɗin, haray alaa ko yeebotoo ɗum wona bone hewtii ɗi. O wi ko ɗi 10. Adya'ul ashya ashara. O wi ko ɓuri yeebaade e piiji yeebiiɗi ɗin fof ko 10. O fuɗɗori ganndon. O wi ko al alimu la yus'alu anhu. Ko ganndo marɗo ganndal mo fii mum lanndataake. Ɗo ka hammuɗaa o, a heɓay wi'oowo ene kon ɗo Qur'aana hunjeteeɗo ma, ko hombo ɓen ɗo Salman Ali, ko hombo enteeɗo docteur Mouhamadou Wuri Bari, ko hombo enteeɗo ɗen docteur Fofana. Ko ɓe wona lannoreede, ko fii argol yara ka maɓɓe. Ka, al alimu la yus'alu anhu. Wa ilmun la yu'malu bihi. E ganndal ngal gollitirtaake. Ko ganndo mo gollitirta ganndal mum ngal, ko on ɗon non woni lanndataake fii mum. Wa ra'ayun thawabun la yuqbalu. E feere moƴƴere nde jaɓaaka. Feere moƴƴere nde jaɓaaka. Waɗen misali ɗon anndi, ka hare Qadisiya. Hooreejo militaire maɓɓe on kamɓe Fusɓe ɓen, wi'e Rustam. O wi'uno roi maɓɓe on, hee, o wi'i, "Mi hoyɗi enen e ɓe Aarabuuɓe, hiɗen piiri ɓe fooli en." O wi'i, "Ko watten, nootoɗen ɓe enen e maɓɓe négocier. Foti ko kadi yoɓo duuti, ma naaten diina kan." Roi on inni, "Mi ittata. An a woni hunɗo reedu. Hankini menen ɓe ko maccuɓe amen. Ko ɓay men hoytinanii ɓe seeɗa." O addi feere moƴƴere, yo ɓe jaɓu diina kan maa ɓe yoɓa duuti ɗi, ɓay ko ɗum ɗiɗum, julɓe ɓen lanndinooɓe, ɓe salii fof e mum. Ɓay feere moƴƴere nden salaama, ko honno wa'unoo hare nden? Julɓe ɓen juuloyno ka palais maɓɓe. Focci ɓe haayoy. Awa, feere moƴƴere, si salaama, haray ko yeebii ɗon kon hewtitotaako. Wa silahun la yusta'malu, e joga mo gollitirtaake. Sifa ko heeferaaɓe woni mooɓude armuji hannde. Anndi jooni ko si ɓe ari ɓe waddindiri en enen ko mo ɓen ga, ɓe yeeya armo seeɗa ka. Ɓe moƴƴini bombe atomique. Ɓe mari ɗon. Ɓe utilisa tan. Si ɓe utilisi ko bone maɓɓe. Awa, si ɗum ɗon no yeeborii ɓe ɗon jooni, ko hombo ɓoyrete? Na kamɓe? Si fuutike, si murtii ka maɓɓe, ɓay murtuno ka riisiɓe ne tumbun ka. Ko hombo yarunoo tallal lakke nen? Ko kamɓe. Wa silahu la yusta'mal. Jogoram mo gollitirtaake. Wa masjidun la yusalla fihi. E juulirde nde alaa ka juuleede e mum. Wa mushafun la yuqra'u fihi. e deftere Qur'aana nde alaa ka janngireede. Ko ya wallin ɗon haa tuma nduggu yani mum haa wo ara bentoɗaa, iltoɗaa wallintinaa kadi. Baraaji ɗuuɗuɗi no nder ɗon ka. Onon janngooɓe Qur'aana ɓe ɓuri mi anndude. Kono ɓay nde alaa ka e janngireede, na joom mayre no perdi nde ɗon. Halas. O wi'i, "Wa malun la yunfaqu minhu." E jawdi ndi okkitirtaake, ƴettataake ɗum okkitiree few. Si a mooɓii ɗo jooni jawdi, haa ndi ɗuuɗi, ko bee si ko e ndi nafe, watta okkitirde. Ko waɗi noon ko okkitirɗaa kon tawoytaa ka laahara maa, ka tawata tultataa yaade ɗon. So a yahii kadi a neltantaa gaa goɗɗum, hinaa fere arana ka. Jooni noon, ko a maraa wo, si a maayii ɗo wooday ko accuɗaa ka. Ko marɗaa wo kadi, si a maayii ɗo, si a fokkitii nden ñande, ko junngo meho yaata. Haray ɓe haɓɓu maa hay. E jaka nafa on ka jawdi ko ko okkitiraa kon ka. O wi'i si ndi okkitiraaka, hara yeebaare wanda ɗon nden nde hewtitotaako. Wa ilmul juhudi fi batni man yuridu dunya. E gandal ruuɗaare maringal e reedu faalaaɗo aduna. Kañum eno janngunoo gandal diina moƴƴa, kono ko aduna faalaa, hii. Ngal ɗon noon, ko ɗaɓɓirtaa ngal aduna ko waawataa wonde wa jannganɗo aduna on ka. Si goɗɗo janngii ɗo jooni, o heɓi diplôme makko on, magistrat ka fiqhu, o heɓi ka Qur'an, o heɓi ka luga. O diplomaama ɗo e diplômeji 10 gandal diina. Tawa kala kalima o firtay. Kala kalima Qur'an mo o janngi sellay. Kono ko faaliraa ɗum ɗon ko aduna. O heɓay toon goy seeɗa. Kono oo ɗo e jannguɗo aduna tun haa woni saawanjo. Ɓe ko gootum heɓata aduna. Ay, ngal ɗaa ka ngal woni ɗon, ngal gollitiraaka ka buy heɓotonoo ɗon. Si ngal gollitirano ka kulol Allah, ko ɗon buy heɓotonoo. Kono ngal naadaaka tawi na pilaasi makka. O wi'i, "Wa umrun tawilun la yatazawwadu fihi sahibuhu li safarihi." E goɗɗo wuura ɗo ngurndan juutuɗan, hara o alaa e yooɓaade e nder ɗan ngurndan juutuɗan ɗon, wonande setayaagal makko ngal. Ko hongal faandaa? Ko yaagol Amerika, Siin, e fof ko en seteeɓe. Ndaare, seede hiɗen seti, en fof ɗen hawji. Kayyeɗaa wo hiɗa hawji kam, jibinana. A yiyaali koye boobo, si woni haa koye waawi wibbaade. Ko yeeso tun ko fewni. Ko yeeso tun, ko toujours hiɗa nannga artira, hino wibboya, hiɗa nannga artira. Kañum le mara haaju golloyteeɗo ka hoore leydi ɗo ka. Kono ko honɗum hawji? Ko lahara fokkita. Annaasu mundu khuliqu la yazalu musafirina wa laysa lahum hattun an rihalihim illa fi dunya wal, illa fil jannati awi nar. Yimɓe ɓe fof, gila ndema ɓe jibinaa, ɓe seerataa ko ɓe settiiɓe. Rowtiragol dolle maɓɓe ɗen non alaa sinaa nokkeeli, amma ka aljanna maa ka yiite. Ko si a hewtitoy toon tawa e hawje, a fokkita hay nokku. Ɗon ko abadan labaaɗi. Ko nden hawjere, ko ngal settoyaagal. Ko ɗum, si tawi en habbike ɗo, to jooni goɗɗo ari taxi maanjo, en ƴawi ɗo, yiya hiɗa tawi place no lutti. O daranike on ɗon, on fuɗɗike ñeegaade, o nanay fof no sonka. Hey, mahi, o na faalaaɗo yaade ni. Fof no hawji. No hawja ko fii honɗum? Ko lahara suta. Ɗon non ko yooɓanteeɗi. So a hewtoyi, yeru ko ŋakki kon, a neltataa ga huunde kaari no lellanin mi faaboree. Haray ko bee ɗum ɗon. Ɗiɗo ko piiji, ko hon woni mahallu men on ton? Ko alimu wal ilmu. Ko ɗum ɗon ɓuri présentaade yeeso men enen ɗo. Ganndo on e ganndal mum ngal, ko yo wonu gollitiroowo. Sinaa ɗum fii makko lanndataake. Si fii makko lanndaaka, hara yeeɓaare waɗi. Ko ɗon oo ɗo Sayyidina Aliya kadi wiiri, o wi'i, "La shay'a adya'u min alimin taraka annasu tariqahu, taraka annasu ilmahu bi fasadi tariqatihi." O wi'i, hay nokku Huunde alaa ko perdi haa hewti wa ganndo mo yimɓe ɓen terti ganndal mum ngal. Ɓe añi ganndal makko ngal sabu bonugol laawol makko ngol. Si o gollitiraali ka. Si o gollitiraali. Awa goɗɗo si o janngi, yo taw hara hadafu makko on ko gollitirgol ko o janngi kon. Si hiɗon jannga ɗo Qur'an, hiɗon ndaara ka télé ko honno wattorton, ɗon ndaara e filmuuji ɗin ko honno yaaroton, haray on tampintinike. Si a janngi ganndal goo, ngal ngal jannguɗaa ko civilisation ngal ɗon on jogotoɗaa, si ko yo marsire. Ɗum ɗon, ko ɗon haaju maa on moƴƴata, ko yo en gollitir. Ko ɗum ɗon, ceernoojo goo yeetinoke, o wi: "Al aaqilu haqiqatan man athara ta'ata ala al ma'siya, wa athara al ilma ala al jahli, wa athara ad dina ala ad dunya, wa kaffa adahu anin nas." O wi ko woni marɗo haqqil, ko suɓiiɗo ɗoftaare nden e dow lunndagol Allah ngol. O suɓii ganndal ngal e dow majjere nden. O suɓii diina kan e dow aduna on. Wa kaffa adahu anin nas. O suri lorra makko kan gaa yimɓe ɓen. Ɗa sikkude si ɗa juulde ɗo, ɗa hoorude, ɗa okkude, ɗa tokkude la enɗam, ɗa hajjude. Kono a lorrude yimɓe ɓen. Haray ko a woni hombo? Muflis. A hewta e ñande laahara, kala baraaji ko marnoɗaa, ɓen ɓe lorraynoɗaa, ɓe mooɓa ɗi fof, luttaa ko a perduɗo. Nelaaɗo lanndinoke sahaaba ɓen, ko hombo kontuɗon ko perduɗo? Maaki Nelaaɗo ko mo mara kaŋŋe, mara kaasi, yani mara biyenji. Nelaaɗo maaki naa ɗum. Ko woni perduɗo ko arɗo ka laahara. Himo yooɓi korka e hajju e julde. Ko heɓata baraaji ko fof mo hewtidii mo. No gollaa no gollirtee non. Kono taa mo piyi oɗa, mo yenni oɗa, mo tooñi oɗa. Ɓe ara. Ɗin baraaji fof ɓe jonnitiree ɗi seeɗa seeɗa haa lanna. Woɓɓe aroyay tawa hey, baraaji lanniriino mo. Tawa ko junuubi ko ɓe luttiri kon kupetee waɗee e hoore makko. O bugodee e ɗin ɗon ka yiite. Yalla dandu en. Haray ko en gollitir. Ɓay non o hewtii ɗo, o wi'i ko mari haqqil. Ko on suruɗo boneeji mun ɗin gaa yimɓe ɓen, suɓii diina kan e ganndal ngal e ɗoftaare nden. O wi'i, "Wal aalimu haqiqatan huwa man khashiya Allaha wa amila bima alima. Qad qala jalla jalaluhu, innama yakhsha Allaha min ibadihi al ulama." Ka, o wi'i ko woni non ganndo tigi kadi ka jannguɓe ɓe, ko on hulɗo Allah. O gollitiri ko o janngi kon. Oo ɗoo ko ganndo tigi ni. Koy non Allah tigi ko oo ɗoo manti. Haray ko ɗum mi wasiyotoo on, ko ko wonɗon heɓude e ganndal, wota on semmbinir ɗum ɓe hinaa julɓe ɓen. Weltiniree ɗum julɓe ɓen. Ɗon anndi si concours waɗaama ɗoo jooni, en yahi. Haray marɗo toon ɓiɗɗo o, sago makko ko ɓiɗɗo makko on foolata fuu. Si tawi ɓiɗɗo ma alaa toon, sago ma ko mo iwruɗaa sous-préfecture gooto, ma préfecture gooto. Si tawi wonaa ɗum fuu, sago ma, si ko a pullo, sago ma ko pullo wonata. Si ko a maninkaajo, sago ma ko maninkaajo. Si ko a sosojo, sago ma ko sosojo on to premier ka. Haray ndee ɗoo huunde, on fof wonee homɓe weltinirayɓe julɓe ɓen ganndal mon ngal. Ɗum waɗi o, sotton soobee janngugol ngol, wonon gollitirooɓe ko jannguɗon ko. On nanii goɗɗo ko hocci mbuuɗi ɗuuɗuɗi e nder Amerik, yaaɗo ɗaɓɓugol mbuuɗi. Keefeero yejjiti saaku mbuuɗi on, ma walisi mbuuɗi, ka oto makko mo doginde taxi. Yehi. O yeynitiri haa o yiiti joom mum, o jonniti. On ƴettiti 1000 dollars inni okki mo, inni mi faalaaka. Ɓe tefi, ɓe inni ko honno? O inni, menen diina amen kan no yamiri men, si men hocci yo men jonnitu. Haa menen jeyi, na fii yaa okkoran mi jonnitirma. Menen ko diina amen kan, ko kan mi ɗoftani. On ɗon, ko hankaaku ko okki julɓe ɓen e nder Amerika kon, waawi okkude ɗum ɗo wo ko jannguɗo. Julɗo goo kadi yahino ɗon, o naati ɗon golle e société goo. Tawi société o yani, ɓe ɗaɓɓi gasoowo wonde ɗon haa ɓe ronki. Yaa ɗo o ronka gaynde, on ɗon yehi gaynde. Société on ɓanti few. Tawi himo nunɗi, mo jogii jikku julɗo on e moodi ka raɓɓinɗingol. Watti on société jooni, si goɗɗo yahi ɗon ɗaɓɓere golle, si o lanndaama si ko o honno, o wi'i ko o julɗo, ɓe alaa e waɗde mo test, ɓe ƴettay mo tun. Anndi dama oɗa on marsi ka. A waɗe ganndal mon ngal gollitirteengal. Hiɗon anndi kadi, gannde ɗen fof no mari nafa. Ka, gannde ɗen fof ko hongal Alla ɓuri añude? Ɗo on jaaboto mi feƴƴa. Ganndal no woodi ngal Alla añi ka? Hongal? Naam. Ganndal ngal nafata. Ganndal ngal nafata. Ko luggi ɓuri ɗum, hombo kadi? Ganndal yeddirangal. Ganndal? Yeddirteegal. Hirsir? Yeddirangal Allah. No lutti. Naam. Ganndal lorrirteengal. No ɓattodiri ko ɓe ɗo wi ko. Yani mbileyaagal. Alla wi o malnata mbile ka. Halas, aren. Mbileeɓe ɓen ka jamaanu Annabi Muusa. Ko sabu honɗum wannooɓe ko kamɓe woni sahaabaaɓe Muusa aranɓe ɓen? Ko sabu janngugol ɓe mbileyaagal ngal. Kono si ɓe jannginkinino, on anndi arande fahim, ɓay ɓe alaa yaqiino, on anndi ɓe julɗataano. Kono tawi ɓe janngi mbileyaagal haa henani ɓe ɓurɗo ɓe wawde mbileyaagal alaa. Si ko rewrugol ka mbile. Ɓe ari ɓay Muusa foolii ɓe, ɓe felliti ɓe yananaa ɗum ɗo ko iwri on, iwruɗum on to ka Allah. Ɓe weddi to mbileyaagal. Ɓe wattini honɗum? Ko sujjanɓe Allah. Ɓe goonɗini. Ɓe naati Islam. Bimbi ko ɓe mbileeɓe, ɓe Allah wi malnataa ko jokki. Kiikiiɗe ɓe wattini ko ɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓurɗo teddude e nelaaɓe yanuɓe shahid. Nde tawi Firawna ɗon anndi kambanno ɓe ka. O wi o waray ɓe. O taƴay juuɗe e koyɗe, o luutindira, o feŋay ɓe ka julle tamaro, o waɗi. Kono ɓe hulno, ɓe hulaani. Ko honɗum faalaa wiide natiija ɗum ɗo on? Ko yo janngu ko wonɗon kon haa henana on, ɗo on waawi. Eɗon anndi nii ni, si Aarabu arii ɗo jooni sentere, ko Nankiri ɗo. Woɓɓe no iwri Saudi, woɓɓe no iwri Misra, woɓɓe no iwri ka iwri o, fottaama. Ɓe wii jooni awa hiɗe fotti ɗo. Noddanee ɗa Salman Lee. Yo janngani en udditugol jilsa on ɗo. O janngay ka o janngata? Jaabotooɗo alaa? O janngay. Fii on o jannganta? Pakke himo hooli, mo waawi ko o janngi. On faami? On addoyay ɗo ɓurɗo mo duuɓi, heccirɗo mo wano duuɓi 40. Si ɓen no fof no jooɗi, sa wii yo janngu Faatiha, hakke mirin ɓen on ko ñoƴƴata mo, tawa o waawata hay Faatiha ka. Fii honɗum Faatiha makko on ko longinaaɗo, wonaa janngaaɗo ko honɗum sellini ɗo, ɗo ko honno janngirtee, ɗo ko honno janngirtee ka. Awa etee janngon haa waawa. Ko ɗum si waawoy ton, waawoy on anndude awa ɗo mi falju. En faamondiri? Janngee haa waawon. Mbile ɓen, ko ko tawi ɓe waawi mbilayaagal ngal kon, addi ɓe, yo ɓe tuubu e juuɗe Muusa, Allah jaɓana ɓe tuubuubuyee on, ɓe darto ɗon e bannande ɓe waajoo Firawna. Ɓay o kambanii ɓe, ɓe wiino, "Ee, ko ñaawataaka ka hoore leydi ɗo, ka aduna ɗo. O wi'i menen, meɗen tanƴini nde Allah jaɓani men tuubuubuyee amen on, e dow ko ko karhuɗaa men e dow mum e mbiilayaagal kadi. E tawi kadi ko menen woni aranɓe jebbilagol e ɗee ɗoo mofte. Kono a yi'ii tawoyɗo Allah ɗoo ñande janngo, tawi ko o mujrim, ay sifa ma an Firawna. Haray yiite no maranii on. Ɓe waajii mo haa yoni, o salii jaɓude. Kono ɓe woni sahaabaaɓe Muusaa. Ɓe waajike e dundarankeejo on. Ɓe yanii sahiite. Ɓe hooti ko ɓe malaaɓe suɓaaɓe. Ko fii honɗun? Ko ɓe janngi kon, ɓe jannguno haa ɓe waawi. Ko jannguɗon kon etee haa waawa. Ko goo gollitire. En faamondiri? Bon, e hino ɗoo nafa gollitirgol ngol. Allahu Ta'ala on, himo tagi ko ɗuuɗi. Lamɓe no woodi, patronɓe buy no woodi, ka. Ko homɓe o coobi ka deftere makko? O wi'i ko, "Inna alladhina yatluna kitaballahi wa aqamu salata wa mimma razaqnahum yunfiquna sirran." Ko onon anndi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna alladhina yatluna kitaballahi wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Ɓee ɗoo no jortii ngeygu ngu bonata. Ko honno o fuɗɗori? Ko inna alladhina yatluna kitaballah. Janngooɓe deftere Allah nden ɓen. Nayi ɗum won ɗon. Awa ɗum non no fawi on laaɓangol Allah. Ɓayri hiɗon anndi nii nii annuye gooto kala e mon Allah no anndi. Himo anndunoo kadi on tigi ko ɗum anniyoto aɗo jibinee. Ka, laaɓanee Allah. E to ɗon hara ɗo yeli wonugol ɓen ɓe o manti ɗon. O wi'i ɓen no jogoniri e ngeygu ngu bonata. Ngu bonata. O wi'i, "Liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli. Innahu ghafurun shakur." O yoɓay ɓe ko ɓe handidi kon haa o gayna, ɓeydana ɓe kadi. O ɓeydana ɓe. Ɓay o manti janngo ɓen, o manti deftere nden. O wi'i, "Walladhi awhayna ilayka min alkitabi huwa alhaqqu musaddiqan lima bayna yadayhi." Ayi, ko ko men jippini e ma yo annabiijo Muhammad, ko woni e nder nde deftere kon, ko ɗum woni goonga joni. Nde deftere nde yiyata hinde goongini defte attiiɗe nde jippaade ɗen. Ko ɗum faamuton ɗon. Qur'aana no goongini defte attiiɗe ɗin, Tawreeta, Injiila, annayna Zabuur ni. Nde wi'i ko goonga majje. Ko ɗe wi'i kon ko goonga jum. Ko fii honɗum nde wi'ani ɗum? Naam. Naam, ɗum no tawa. No ɓeydii ɗon. Tawi hinde ɓuri ɗe. Onon ɗoo, si Ustaz Salmana janngii ɗoo jooni Qur'aana, goɗɗo mo wi'i no selli, mi jaɓay. Kono si onon goɗɗo e mon janngi, Ustaz Salmana wi'i no janngi, ko honɗum mi ɓurata weltorde? Ko kanko karamokoojo wi'i no selli kon. Si Docteur Fofana ari ɗoo jooni wi'i yo goɗɗo e mon janngi Qur'aana, o janngi. Tun Docteur Fofana wi'i, "Aa, ko ɗoo janngi kon no selli." Ɗum ɗon woni ko ɗaɓɓaa kon. Ka, diisi ko Docteur Fofana janngi, jannganaakujo inna ɗum no selli. Ka, ko Allah woni e yeetaade ɗon ko Qur'aana no ɓuri ɗen. O wi'i Qur'aana no ɓuri ɗen. Eɗen anndi soggoodi yewtere nden no yahi ɗon, hino juuti. Haa Allah holli en ɗon, ɓee ɗoo wonɓe janngude ndee deftere, ɓe ñinna julde nden e yeeso ɓurngo timmude ngon. Ɓen ɗon roni deftere nden. "Thumma awrasna alkitaba alladhina istafayna min ibadina." Min ronini ndee deftere tawnde no ɓuri ɗeya suɓaaɓe suttaaɓe e jiyaaɓe amen. Ɗum ko mofte annabiijo Muhammad. Surtout jaɓuɓe hippaade e mayre waɗande kayre meeti e ka. Allah yi kono noon, "Fa minhum zalimun, wa minhum muqtasidun, wa minhum sabiqun bil khairat." Alaykum bi sibak. Hino e maɓɓe noon, tooñuɗo hoore mum. Hara toon, no jillindirde fof. Ɓen no toon. Woɓɓe no ɗo jooɗii ɗo, no inna menen ko deftere nden men ndaarirta. En kadi ko ɓe inna ko Qur'aana ɓe ndaariri ka. Zalimun li nafsihi. Hino toon muqtasid, hakkindiiɓe. Ɓe alaa e bonnude. Hay si alaa ɓe won ka tirondirteeɓe ɓen, kono ɓe alaa ka bonna. Ɓen no hakkunde ɗon. Hino toon noon, sabiqun bil khayrati bi idnillahi. Wonɓe e tirondirde, foolondira e moƴƴereeji ɗin e tuŋayee Allah. Wa dhalika huwa al fadlul kabir. Si ɗa faala anndude ɓural, ɓurngal mawnude e ɓure ɗen, ko ɓurondireede janngugol Qur'aana. Ɓay ko Qur'aana wowli, wonaa min ka. Yahoyɗon haa Allah holli en ɓe naata e aljanna. Ɓe jarna Allah ko ɓe naati aljanna kon. Ɓe yeetoo e wondema tampere woo ka heɓataa ɓe e nder aljanna. Alhamdulillahi alladhi adhaba anna alhazan. Inna rabbana la ghafurun shakur. Alladhi ahallana dara almuqama. Alladhi ahallana dara almuqamati la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lughub. Menen, min yetti Allah ittuɗo e amen sunde. Si a hunjike Qur'aana, a gollitiri, ya anndu an e sunde on daɗondiri. Ñande hewtoyɗaa ka nder aljanna, kala ko goɗɗo heɓunoo, hiɗa mari ɓuri. Kala ko goɗɗo heɓunoo, hiɗa mari ko ɓuri ɗum. Haray ɓe wi'i, Allah on ɗon wernuɗo men ka galle ñiiɓal ɗo, aljanna. Ɓirikiije ɗen ko kaŋŋe e kaalis, ko mahiraa kon ko ɗum miranji ɗin, ko ɗum danɗe ɗen, kala ko woni ton ko kaŋŋe e kaalis. Huunde kadi fof ko yaa miijo tun haray présente woni yeeso. Ɓe wi'i, "La yamassuna fiha nasabun, wala yamassuna fiha lughub." E nder aljanna on, tampere ɓanndu heɓataa men. Ɓanndu amen tampantaa to waɗugol goɗɗum. Wonaa tampere wonkii kadi. Anndiɗaa ɗo goɗɗo, min kaari no tampini lan. Hara o yeƴaama ɓanndu ndun, o foccaa, o waɗaa fus. Yaani himo waɗde ko mettete ka wonkii. Inna himo tampin ma ka. Ɗum fof alaa ton. Ko ɗo non, hadis mo ɓe heerori on kamɓe, ɓe Qur'aana ɓen, ɗuwondiren, buy tampi darike. Eɗen anndi o ɗo, maaketeeɗo Abdullah ibn Burayza, o fillike hadise mo o egge juuɗe baabe makko, baabe makko tigi wi'i, "Mi jooɗi ka Nelaaɗo, mi naniri Nelaaɗo." Jooni non Nelaaɗo mo Allah qirrani ko goonga tun o wowli. Si on ɗon wowli huunde, na ara heni, oo ɗoo sahaabaajo, o maaki tinne e janngugol Suuratu Baqara. En suɓay tun hadiise on seeɗa ni. Janngugol ngol ko barki. Accugol ngol on ko perdi. Ɓe deƴƴiti seeɗa, ɓe maaki jannge Baqara e Aali Imran. Ɗii ɗiɗi aro e ñande laahara ko ɗowdinooji, hara ɗi wa'i wa duule ɗiɗi maa tiwe ɗiɗi colli. Ɗowdinanay ɗum janngaynooɓe ɗum. Nelaaɗo maaki, Qur'aana aroyay ñande janngo ka neɗɗo hunjinooɗo Qur'aan, nde qaburu makko on seeki, o yalti, o alaa e weemude. O miijo on to o hammata, haa nde qaburu on seeko, o yalta. Fewndo say aani, fuu aani, maapi. Goo goo, Baqara e Aali Imraana ɗowdinaniima dow. Qur'aana nde fof nde arii, nde mbaadi nani ke mbaadi sagata yeeso ma. Nde inna a annditii lan? O inna mi anndaama. Qur'aana inna ko min woni wondiɗɗo ma oya ka aduna Alqur'aan. Ko min ɗonɗinayno ma ñalorma, tumbo ñalorma, ka fewndo naange, jannga haa daande yoora. Ko min henkinɗinayno jemma ma on, waalaa janngude naafa. Ko waɗi non, mi yejjiri si ko Ibnu Kathir no wi'i himo ŋalɗi e kala janngoowo Qur'aana faalaaɗo hunjaade mo jogaaki hizbu mum on jemma. Ayi, ko e hadis on o tippi. Haray ko min salotonoo ɗaanoɗaa. Fewndo on tuma tawi kala julaajo no ɓaawo marchandise mum no julaade. An kadi non hannde hiɗa ɓaawo kala marchandise ɗo, hiɗa saadi yeeso maa ɗo, kala marchandise hittuɗo. Nde tawi nge naange, ɓannaange haa heddii cuɓal hakkunde mum e ko'e. Nguleendi no yuppi e yimɓe, haa gooto kala no rondori junuubi wo. Nguleendi makko no ɗuuɗiri non, woɓɓe nguleendi no moɗi ɗum haa ko daande. Nguleendi ƴaarundi e makko. An fewndo ɗon, ɗiiɗa corteeji ɗiɗi no ɗowtinan ma. Qur'aana no ardaade ma, alaa e majjude, alaa e tampude. Nde ittiima wulaa taw wo ko min wonayno haa ɗonɗeɗaa ñalorma, ko min salotonoo ɗaanoɗaa jemma. Hannde non an kadi hiɗa saadi yeeso maa ɗo kala marchandise hittuɗo. On tuma neɗɗo on waɗanee honɗum? No jeyaa e ko waɗantee ɗon maagewal moko bankaaku. O hippee ngal. No jeyaa e ko waɗantee ɗon yumma makko e ben makko holtinte kompuleeji ɗiɗi. Aduna o fof yimɓe hedditiiɓe ɓen. Mo hinaa mo ɓiɗɗo mum hunji Qur'aana waawataa heɓude ɗin. Ɓen ŋalɗa kañum kadi wi'a ko honɗum men holtiniraa ɗi kompuleeji? Ɓe inna ko sabu ko ɓiɗɗo maa on janngunoo Alqur'aana kon. E hoore ɗum ɓiɗɗo on jonniree laamu ngun ka ñaamo. Luttal ngal ka nder aljanna jonniree ɗum nano ngon, si o hippee maagewal ngal. Hiɗen anndi non laamu wonngu ton ngun, Allah wi'i, "Idaa ra'ayta tamma ra'ayta na'iman wa mulkan kabira." Si Allah wi'i huunde no mawni, kon mbaandi no ɗum ittiri. Woote jokka, hinaa fere coup d'État. Laamu moolanaangu, woote jokkaangu. Immotooɗo kontor ma alaa. A laamike. Ɗum ko kala naatuɗo aljanna. Hinaa fere oo ɗoo hunjiiɗo Qur'aan. Yumma makko e ben makko holtinee ɗii ɗoo kompuleeji. Ɗum ko alaa maande malal no. Anndi kala heɓuɗo sifa on ɗon ɓiɗɗo wiiɗo ɗo kurkanaade Qur'aan, on ɗon ɓuranay mo luttuɓe ɓen ka. Haray wakkile. On tuma, si tawii mawɓe makko ɓen holtinaama ɗi, o hendike ɗiiɗa tati, o wi'anee non janngu ƴawa. Foti ko janngugol yawna, foti ko tartiibi. Ƴaw non jooni e darajuuji aljanna on, naata e saamburji aljanna. Yalla waɗu e naatoyooɓe aljanna en fuu. E haray on yaafoto. Ɗum ɗo feƴƴi taali. E fondaano yaarude nii fof, mi anndaali haa yehi. Fonduno ko 20 à 25 minutes mi ƴettata. Yaka feƴƴitiino kono yaafe, jooni miɗo daroo ɗo. Juulen, mi wayno, mi wasiyoo on. E goɗɗo alaa annda ɗowdi leggal ngal o ɗuhi. Fewndo nii, onon wonɓe yeeso an ɗo ɓe, miɗo reeni ko woni ka tumbo hoore gooto kala e mon. Onon kadi ɗo reeni ko woni ka tumbo hoore an. Kono non min mi reenaa ko woni ka tumbo hoore an ka. Onon kadi on reenaa ko woni ka tumbo ko'e mon. Haray hiɗon nokku ka tijjana ɗon heɓugol ko arɗon ɗaɓɓuɗon ko. Yo Allah okku on. Haray ko mi wi'ata on, laaɓanee ganndal ngal reedu. Taw janngir fii ɗo, si Ustaas en dartinii lan, ɓe piyataa lan. Taw janngir non. Janngir fii wi'ugol ɗii ɗoo, mi janngay ɗi hara ɗi ɓorataa ka hoore am aduna. Kadi taw daa'iman hadafu mon on ko gollitiro, nani? Haray ko ɗum ɗon mari ko mi wasiyoo on. Haray hiɗen daroo ɗoo, wa aakhiru da'waana anil hamdulillahi rabbil aalamiin. Naam. E wino hannde noon lannde alaa. Bi sawtin aali. Ahaa, piiji sappooji tawata si yeeɓike ɗi. Al alimu la yus'alu anhu. Al ilmu la yu'malu bihi. Al alimu la yus'alu anhu. Wal ilmu la yu'malu bihi. Wa ra'yun sawabun la yuqbalu. Wa ra'yun sawabun la yuqbalu. On gayni ɗo? Wa silahun la yu'malu, la yusta'malu. Wa silahun la yusta'malu. Silah. Wa masjidun la yusalla fihi. Wa mushafun la yuqra'u fihi. Wa malun la yunfaqu minhu. Wa khaylun la turkabu. Wa khaylun la turkabu. Khaylun, khaylun. Bil khayl. La turkabu. On gayni ɗo? Wa ilmu zuhdi fi batni man yuridu dunya. Wa ilmu zuhdi. Wa ilmu zuhdi. Wa ilmu zuhdi. Fi batni man yuridu dunya. Fi batni man yuridu dunya. On gayni? Wa umrun tawilun la yatazawwadu fihi sahibuhu li safarihi. Wa umrun tawilun. Wa umrun tawilun. La yatazawwadu fihi, la yatazawwadu fihi sahibuhu. La yatazawwadu fihi sahibuhu li safarihi. Lime, sina ɗum yaltata ka fenêtre ɗo, timmaani. Ɗo ne rewa. Udduha. Jelu. Wal malu, wa malu. Wa malun la yunfaqu minhu. O maaki piiji ɗi ɗon kadi neɗɗo yehi ɗon, kadi neɗɗo e piiji ɗon, mi sigi ɗum piiji joyi nane kadi. Al aqilu. Jaka mi anndaano ko dartugol mi ari ɗo. Mi heɓirto no moƴƴa. Al aqilu haqiqatan man athara ta'ata ala al ma'siya. Al aqilu haqiqatan huwa man athara ta'ata, man athara ta'ata ala al ma'siyati. Athara ta'ata. On gayni? Man athara ta'ata. Faragta? Wa athara al ilma ala al jahli. Wa athara al ilma ala al jahli. Furiga? Wa athara al ilma ala al jahli. Ala al jahli. On gayni? Wa athara ad-dina ala ad-dunya. Wa athara ad-dina ala ad-dunya. Wa kaffa adhahu anin nasi. Anin nasi. Na? Anin nasi. Anin nasi. Anin nasi. Farira. ألا نصلي؟ ماذا بقي؟ فلنصلي لكي أنصرف. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام اسكتوا. على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Aray, acce hakke, en nani ko ɓee ɗoo yewti en ko. Aray, ko mi toroto en enen kadi, ko en wonu nanooɓe, jaɓooɓe, gollitirooɓe ko yewtaa ko. Aray, e weltantooɓe moƴƴo, du'anoɗen ɓe kadi. Aray, yo Allah waɗan ɓe ɗum ɗoo ka mandarke maɓɓe moƴƴi ñande yawmal qiyaama. Aray, yo Allah arsuku ɓe hara yontere ɓe, sifa ɗii ɗoo kalimaaji, ɓe ara ɓe ɓeyditana en ga. Anndintingol ngol ko ko moƴƴi. Piiji goo ɓe anndinay, piiji goo ɓe anndintinnay. Haray ko minnata ɓe, en torii ɓe yontere ɓe, si ɓe hettoo, to ɓe ar ɓe waɗana en sifa ɗii maakuuji ɗoo. Haray yo Allah waɗan ɓe ɗum ɗoo ka mandanke maɓɓe moƴƴi yawmal qiyaama. Yo Allah naadu en en fof aljanna. Allah wunjinan ɓe kamɓe kadi ɓiɓɓe maɓɓe ɓen Alqur'aan, wunjinan enen kadi Alqur'aan. Waɗa en gollitirayɓe ko ko yewtaɗen ɗoo. Yewtaama ɗoo fii gollitiro ganndal, waɗa en gollitirayɓe ganndal. Awa haray ko ɗum ɗoo, on nanii ko ɓee ɗoo yewti en ko. Haray ɓee ɗoo no ɓettude ɗon seeɗa ni, haray juule. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa ahbabihi ajma'in. Haray ɗen yetta Allah, du'ano Nelaaɗo makko, jarno mo kanko Allah moƴƴa, sabu non o arsiki en ɗoo huunde nde tawata o ɗawi yimɓe ɗuuɗuɓe. Fewndo ka jooɗɗen ɗoo, hiɗen heɗaade muhaadara, ɗen heɗaade yewtere fii makko kanko Allah ka maakete. Woɓɓe no woodi ni ɓe tawata ko goreeɓe men, maa ko miñiraaɓe men, maa ko heccuɓe en e duuɓi, ɓe tawata no waɗi pankareeji nokku goo, no waɗde piiji ɗi tawata Allah yiɗaa, yarlaaki. Nde tawnoo non enen o arsiki en jooɗagol e ɗum ɗoo. Sabu non, ɗen anndi Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, yewten fii hadis ka, ɓe maaki wonde manna wonaali yimɓe no mooɓondira e suudu, hiɓe jannindira hakkundeeji maɓɓe, si wonaa Allah o lanɗo on wurta e malaykaaɓe e maɓɓe ɓe no ara howa hakkunde maɓɓe. Ɓen ara heɗoo ko ɓe woni kon jannirde. Si wonii ɓe lannii ɗum ɗon, ɓen malaykaaɓe ɓe ruttoto ka Allah, ɓe wanna mo on compte rendu. Si ɓe wanni mo compte rendu on, Allah o lanɗo on lanndoo ɓe. Ene ɓen jiyaaɓe an wonɓe waɗde ɗum, hara ɓe yi'ii lan? Ɓe jaaboo, ooyee. Si Allah lanndoo ɓe, si wonno ɓen ɗon ɓe yi'ii lan, ko honno wa'ayno? Ɓe wi'a ɓen ɗon ɓe ɓurtayno ɗum tinnagol fii maaɗa. Allah lanndoo ɓe, men kadi, ko honɗum woni ko ɓen ɗon jiyaaɓe an ko ɓe torii lan? Wi'a ɓen ko ɓe woni ma toraade ko aljanna. Allah wi'a, mi okkii ɓe. Ko honɗum woni ko ɓen jiyaaɓe an ɗon ko ɓe moolorii mi, ko ɓe torii yo mi danndu ɓe? Malaykaaɓe ɓen jaaboo, ko yiite maaɗa ngen e lette maaɗa ɗen, ko ɗum woni ko ɓe torii yo a danndu ɓe. Allah wi'a, awa, mi danndii ɓen ɗon men kadi. Donc haray ɗen tanƴini enen ɗoo, Allah o lanɗo on waɗi en jeyaaɓe ɓen ɗon, hiɗen jarna mo moƴƴa. Du'ano men kadi Nelaaɗo makko on mo tawata o neliri yurmeende hoore meɗen e hoore tagu ngun fof muɗum. Haray alaa ko ɓeydi juuri e hoore njuuri, si wonaa fii yo ɗuuɗu, naa ɗoo fii yo welu. E ɗoo karmokooɓe ka tata ɓe yewti, onon ɗoo men kadi fof hiɗon anndi ko on karmokooɓe an. Gay haa demudula tun mi ara ga ƴettugol darse junngo mum haray. Ko nde tawnoo tun karmoko men yamiri en, yamiri lan, ko ɗum waɗi si miɗo wolde, sinon mi haanaa townugol hito an e dow mooɗon onon ɗoo, sabu non ko on karmokooɓe an. Haray mi anndintinay yo en manto moƴƴa ko ɓe yewti en kon, gollitiren. Ɓe yewti en fii ruuɗanagol ngal ɗoo ganndal, e fii men kadi laɓɓingol ɓerɗe meɗen ɗen, jogitoɗen ko ko jannguɗen ɗoo. Ko honno wonigol jogitagol ɗum ɗoo? Ko gollitirgol ɗum. Sabu non, so tawii hawri en janngii ɗoo, en gollitiraali, ɗum fus ɗum, ɗum nafataa en. En waawataa non men kadi gollitirgol ɗum ɗon, tant que en waɗaali condition ji duwaaɗi. Karay ɗoo min ko mi arɗo ko mi anndintina en fop, ko aaya gooto Qur'an. Ka Allah tabaraka wa ta'ala o daali, "Wattaqullaha wa yuallimukumullah." Haray ko en hulu Allah, Allah o lanɗo on o anndina en. Donc e alhaaliiji men ɗin fop muuɗum, ka tawata no feeñi maa ɗum no wirni, annden Allah kanko himo sutii en. Ta en hulu ndarɗe yimɓe ɓen, maa ɗum doole yimɓe ɓen, maa kuuɗe yimɓe ɓen. Enen hulen mo kanko Allah, sabu non ko kanko hanndi e hulegol. Huwa ahlu taqwa wa ahlul maghfira. Donc haray miɗo toro en fof meɗen en hulu mo kanko Allah. Jogitoɗen ngal laaɓal reedu ko ɓe laaɓani en ɗoo, jogitoren ɗum ka ƴakkirɗe meɗen. Wakkiloɗen, tinnanɗen ngal ɗoo ganndal moƴƴa. Gollitiren ngal ɗum kadi haa moƴƴa. Janngen fii enen men no ittiren woɓɓe goo e majjere. Hara en janngiraali fii yo en dartu ɗoo tun, maa fii ƴettugol ɗum, mantoroya ɗum, maa goɗɗum goo. Kono plutôt janngen fii ittugol enen men woɓɓe goo e majjere. Sabu no eɗen anndi Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "La an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khayrun laka min ad-dunya wa ma fiha." Nde Allah o lanɗo on fewnirta sabu maaɗa neɗɗo gooto no ɓuran ma aduna on fow e kala ko woni e makko. Donc haray eɗen torondira enen ɗoo fow meɗen janngugol fii no gollitirren no e no ittiren men kadi yimɓe ɓen e majjere nden. Haray miɗo darowa ɗoo. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا.